fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, Nabi, mo lottine ñembe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, taweteeɓe e ayaawo habrirde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diina ma, catal heblo sukaaɓe Afrik, e ayaawo Weltaare TV, mo woni kala e mooɗon salminaama innde mum e yettoode muɗum. E ardinde heen ɓe Allah ardini e dental ɓe, hono musidɗo meɗen Sar Abdoulaye Sarr, Ghali Abouba, Ibrahima Saydou Kane, ɓinngel baaba Oumar Samba Sy, joom njuɓɓudi Aboubacry Ba, Amadou Gatamare Ba, ko aldaa e limtude. Eɗen mbaawi heññude heddiiɓe ɓe e nder limtaaɓe ɓe. Banndiraaɓe meɗen rewɓe fof en calmini, hay gooto en ngoppaani. Ko wonaa ɗum ko, en calmini jinnaaɗo meɗen, mawɗo meɗen, Baaba Nalla Ibrahima Lam, jeyaaɗo to Beeli Nayɗe, kono gonɗo ɗo hannde e leydi France. En calminii mo, en njuuriima mo, en ñaagiima mo du'aaw, en nduwaniima mo, nde won noon kadi ɓiɗɗo ne duwanoo jinnaaɗo muɗum. E yeeso kaɓirɗe ɗo, ene wonani en ɗoon musidɗo meɗen, giɗo meɗen Saidou Abouba. Ɗo yeeso haalirde ɗo ko musidɗo mon, giɗo moɗon, sehil mon Khalidou Abdoulahi Sy. Allah moƴƴo o, o moƴƴani en e nder moƴƴere makko ngam waawde artude ɗo kadi hannde jottaade, addude yewtere men nde ngoonoɗen addude kala ñalngu aset garɗo. So tawi ndiɗo njamndi heedi, eɗen ngoni ɗo henne e 12 décembre ɗo e Paris. Alhamdulillah, en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala. Eɗen kuufi yewtere men nde ngonɗen waɗde kala aset so tawi ari. Eɗen ngoni e waktu mo ngannduɗaa ko waktu 13ɓiijo walla mbiyen 13 heures. So tawi ko ɗo henne, so tawi ko bannge Afrique de l'Ouest to, ko 14 heures. Ɗum noon eɗen puɗɗo yewtere men e jooni jooni so Allah jaɓi, inchallahu taala. Ngonnoɗen koye histoire Annabi Yusuf. En njehiino haa to Zuleyha noddi mo, uddi baafe mum, ɓe naatdi nder to, haa ɓe njalti boowal. Ɓe ngari haa damal ɗo, ɓe tawi ɗoon joom galle mum Zuleyha o, ko ɗoon njarannoɗen. Ɓe tawi ɗoon joom galle mum Zuleyha ɗo damal ɗo. E kaawis Allah, Zuleyha rewi banngeeji kala, ronki heɓde Annabi Yusuf. E hoddiro Allah, e wahyu gimmiriiɗo to Allah, yetti Annabi Yusuf rewde e maleyka, wii mo, "Ndaar damal ngal ɗo. So a ndaari ngal ma ngal uddito, ndoga." O ndaari damal ngal udditi, kanko Annabi Yusuf o dogi. Ko noon damuɗe jeegom keddiiɗe ɗe, kala damal ngal o ɓadi, uddita hoore mum, o yetto o ɓenna, tawa noon kadi Zuleyha ene rewi e makko ene doga. Kala damal ngal o ɓadi, ngal uddita hoore maggal, kanngal damal ngal, kanko Annabi Yusuf o yewta, kadi Zuleyha yewta rewa e makko. Damuɗe jeegom ɗe fof ko noon ngudditori, haa heddi damal cakkitiingal ngal, battowal jeeɗiɗi ngal, ngal ɗoon damal o yetti, ngal sali udditaade, kanko Annabi Yusuf. O nanngi e damal he, o fooɗi, ngal sali jaabaade mo, ngal sali udditaade. Kisa, Zuleyha tawi mo ɗoon, jaggi e wutte he caggal, o fooɗi wutte o, wutte o seeki. Nde wutte o seeki gasi tan, damal ngal udditi. So eɗen paama, eɗen njiya ɗo hikma mawɗo e nder oɗo fannu. Holko waɗi dammuɗe ɗe to ngudditiima? Holko udditi ɗe? Holko waɗi ko udditi ɗe to ko udditaani ngal ɗo damal? Holko waɗi ɗum? Ɗe to ngudditiima. Holko udditi ɗe? Ngal ɗo udditaaki. Ko udditi ɗe to ko, holko waɗi ɗum udditaani ngal ɗo? Hikma mawɗo nana e ɗum ɗo, sa faami. Ene gasa ko ɗum ɓuri moƴƴude e Annabi Yuusuf, ene gasa ɗum ɓurata laɓɓinde mo. So tawii damal ngal udditaaki, Zuleyha waawata seekde wuttu makko o. Te kadi ɓe njaltanno, ɓe njiya, aɓe ndiddondiri. Ndeen noon, jiiɓo wonta jiiɓtaade hankadi. Wadde wonaa meere haɗi damal ngal udditaade, ko haa o waawa laaɓde kanko Annabi Yuusuf. Sen paami seede o nde seedotoo nde, addani seedanfaagu ngu laaɓde ko seekaade wutte o. Wadde ene jentini, wonaa meere haɗi damal ngal udditaade. Haɗi damal ngal udditaade ko haa wutte o waawa seekaade, mbele seedanfaagu jogorgu seedeyeede ngu ene daña ɗo fawi laaɓa. Sen paami haala ka. Ɗoon tan damal ngal udditi. Waɗi ɓe tawi ɗoon joom galle mum Zuleyha o ene dari, woni laamɗo o. O ndaari ɓe ko juuti, kamɓe ne ɓe ndaari mo. Aɓe ngondi e kulol, kanko mo ndaari ɓe, omo haawa no feewi, sabi o meeɗaani miijaade ɗum ɗo ene jogori kewde. Yiirude ɓe no yiiri ɓe hannde ni, o meeɗaa miijaade ɗum. So a ƴeewi heen sahaa, huunde ene kewa. Kanko omo jogii hoolaare e Yuusuf timmunde. Omo jogii hoolaare e debbo makko timmunde, sabu o meeɗaa yiirude ɗum wona geɗe. Kono noon, ene haawnii no feewi. So a ƴeewi neɗɗo heen sahaa, huunde ne kewa tan mbiya, "Aha kay, mbiɗa annduno. Sabu min no njiirumi ɗum ni, ay." Taw won maale ɗe njiiɗa, maale ɗe ene mbaawi noddude hono ɗeeɗo geɗe. So kewoyii tan, on sahaa mbaawa wiyde, "Ii, aha, ene waawi wonde, sabu min mi yiiruno ni, mi yiiruno ni." Kono kanko laamɗo o, o meeɗaani yiyde hay huunde hakkunde maɓɓe, kamɓe ɓeeɗo. Ii, jooni jooni tan o yiiri ndaani, te kadi ɓe ngummi ko nder suudu. Ɗum de ne haawnii no feewi. Kanko laamɗo o, ɗum jaggi mo kaawis. On dumo noon, o heɓiti, o wii, "Kaalay huunde. Yo waɗe mon kaaldo ko laaɓi. Fal yaqul ahadukum shay'an. Yo waɗe mon kaaldo huunde. Yo mi nan." Kanko laamɗo o. Ɗoon e ɗoon tan Zuleyha heñi. Wii, "Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim." Ay, o haali, o haali, o rutti, o jaabti hoore makko kanko Zuleyha. Nde won noon o manti, o jogitaaki ko laaɓi. O wi, "Hol ko woni njoɓdi ndaarduɗo galle ma jina? An kam joom gallam, garɗo acci nokku muɗum, acci suudu mum, yehi haa nder suudu joom suudu ma, o tawi toon joom suudu ma, o ndaardi ɗum caysayaagal. On kam kañum hol njoɓdi mum?" On fotno daraade ɗon tan o deeƴa kanko Zuleyha, o waasa jaabtaade. Kono alaa, o jokki haala ka, o jaabti hoore makko. O rutti o wi, "Illa an yusjana aw azabu." So wonaa soke walla lefte, lefte muusɗe woni piye. Soke o ko soke balɗe seeɗa yalta. Eeyi, lefte o ko fiye seeɗa woppe. E hoddiro Allah tan, omo jogii korɗo makko. Korɗo makko o seetti wonde ko haali ko ko goonga. Jooni noon, goo ko cuddiiɗo laamɗo o, laamɗo o no horsini mo, cuddiiɗo no ɓaɗi joom galle muɗum. Ɗum ko goo. Alay sago, hay sinno Yuusuf dañi goonga, kanko ɓernde makko ooñoto bannge joom suudu makko. Ɗum ko aada. So ɗum ɓenni, Zuleyha kadi ko cuddi mo ka dañi, biyo ko haali ko ko goonga, korɗo makko seettani mo. Ayi, Zuleyha dañi kadi goonga goɗɗo, dañi doole laabi ɗiɗi. Goo, ko joom galle makko woni ñaawoowo ɗoon ɗoon. Hay so kanko henno e fenaande ma hoyfu e makko no feewi. Ɗiɗi, omo jogii korɗo makko wi, "Aha, ko goonga, ko Zuleyha haali ko goonga." Ayi, o ɓeydiima dañde doole hakkunde makko e Yuusuf, kanko Zuleyha, ɗo yeeso joom galle makko ɗo, ɓayri ko laamɗo. Kañum ñaawata. Jooni noon Yuusuf suwa dañde, no wiyetee? Yuusuf suwa dañde ceettotooɗo taw. On sahaa noon gorko o heɓɓiti wi, "Yuusuf, ko ɓe kaali ko ko goonga, ko aan tawoyi oɗo. Anta dakhalta fi Zuleyha. Ko aan naatoyi to Zuleyha to. Tawoyɗaa mo toon. Hay oɗo korɗo makko seettiima kaa ɗo haala ko goonga. Jooni noon, kaalaa ko laaɓi, walla so a reenaaki fittaandu ma ne ɓadii iwde. Leefte mawɗe ne panma, ngaddaa seede wonde ko kaalɗaa ko ne woodi." Yuusuf wi, "Hiya raawadatni an nafsi, min ko kanko ɗaɓɓirimi hooram, min mi ɗaɓɓaani mo." O wi, "Kono ɗum yonata, a addat seede, saɗa yiɗi dañde goonga. So tawi a addaani seede, a ronki waawde addude seede, ko kaalɗaa ko wonde ko goonga, faam fittaandu ma ndu ne ɓadii iwde." Yuusuf wi, "Jooni mbiɗa jogii seede." O wi, "Hol seede ma?" O wi, "Seede mo njogiimi o ko cukalel goo, ngel anndaa holko woni jinngude, saka ngel jinnga. Geɗel ɗimmel ngel, so tawii jinngude naati, kanngel ko ngel ƴiiƴam Zuleyha, ko ngel kosam Zuleyha. So jinngere naati, ngel jinnganta ko Zuleyha, ko ngel woni seedam. Goo ngel famɗi, ngel waawaa anndude holko woni jinngude, saka ngel jinnga. Geɗel ɗimmel ngel, hay so ngel woodi anndude holko woni jinngude, ngel jinnganta ko Zuleyha, sabu ngel jeyaa ko e kosam Zuleyha, ko e ƴiiƴam muɗum ngel jeyaa." Omo jogii ɓii gorgol makko, ene jogii ɓinngel tokosel, ngel suwaa wattude haalde, ko ngel woni seedam. Laamɗo o heɓɓiti wi, "Ijam, aan kam Yuusuf ngonɗaa ko e jalkitde min. Cukalel tokosel gonngel e tekke ne sooma ne mofta, holno seedtorto kaa ɗo haala?" O wi, "Ko kanngel de woni seedam. So on njaɓii ko kanngel woni seedam, so on njaɓaani ko kanngel woni seedam." Zuleyha heɓɓiti wi, "Ii, baasi alaa, ngaddoyee ngel. Cukalel ngel waawaa haalde kam so wiyaama yo ar seedto. Ii, yo ngel adde ƴeewen." Ɗum waɗi laamɗo o wi, "Njehee ngaddoyee ngel." Ɓe njehi ɓe ngaddoyi ngel. Kono ɗo henne sen paami, hay sinno cukalel ngel addaaka, eɗen njogii dalillaaji tati ɗi ene kolla en. Hay sinno ko mo waawaa ñaawoore, ene faama ɗiɗo dalillaaji tati ene kolluma ko Zuleyha ɗaɓɓi Yuusuf. Ɗo hay mo waawaa ñaawoore, ene waawi ñaawde nde ɗo ñaawoore, sen paami. Goo, ñaawoore adiinde e tati ɗe kaalɗen ɗe. Yuusuf, eɗen nganndi kharaja hariban, te wa talibu la yahrubu. Kanko o yalti, o dogi. Zuleyha reddi mo. Te eɗen nganndi so kanko ɗaɓɓanno Zuleyha, kanko o dogata, ko Zuleyha dogata mo mataw, so kañum woni welaaka. Ɗum ɗo ko dalil gooto kollo en ko Zuleyha ɗaɓɓi mo. Gootel e tati kaalɗen ɗi. Kanko dogi. Ɗaɓɓoowo noon dogata. Saɗa ɗaɓɓa neɗɗo, ko kañum dogan ma, wonaa aan dogata. Wadde so tawi ko kanko ɗaɓɓatno Zuleyha, Zuleyha dogaani, kanko o dogata. Ɗum ko ñaawoore wootere. Gootel e ɗi kaalɗen ɗi. So tawi en njaaɓani ɗimmel ngel, eɗen nganndi so a ƴeewi Zuleyha o sinkiima sinkande yonde fof, o sinkiima ñande heen. Kala cinkugol no yooɗirta, ñande heen o sinkiima, o sinkani Yuusuf, omo ɗamini yettondirde e muɗum. Yuusuf kañum no waano ko noon wayi, hay huunde ɓeydaani e muɗum. Wadde hay ɗum ɗo kadi ne holla en wadde ko Zuleyha woni keblaniiɗo yettondirde e Yuusuf, kono Yuusuf heblanaaki ɗum, kañum miijaaki ɗum ni. Hay ɗum ɗo kadi ne holla en ɗum. Fannu tataɓiijo ko seekoraade wutte Annabi Yuusuf caggal. Eɗen nganndi, so tawi ko Annabi Yuusuf raŋannooma ne yiɗi yettaade mo, so felliti seekde wutte mum, o seekirta wutte mum ko yeeso, fodde no seede o wii ni. Kono noon wutte o seekori ko caggal. Ɗum ɗon ne holla en o wonnoo koye dogde Zuleyha, Zuleyha nanngi wutte makko seeki. Wadde ɗiɗo fannuuji tati, hay sinno a wonaa ñaawoowo baawɗo ñaawoore, ɗiɗo fannuuji tati ene kolluma wonde ko Zuleyha ɗaɓɓi Annabi Yuusuf. Ene yooɗannoo taw wonaa joom galle makko, kanko Zuleyha, ñaawata hakkunde maɓɓe. Hay sinno seede tawaaka, ma waawanno ñaawde, waade mo jogii hakkille, fodde no mbiruɗen ɗo dani. Kono noon, nde wonnoo ko joom galle makko, hay sinno tooro o yani e Zuleyha, waawata muusde e mum no feewi haa yetto nokku, ngam ko joom galle makko woni ñaawoowo. Hay so tooro o yani no Yuusuf tabiti, Yuusuf no waawi wareede, walla Yuusuf leefte leefte ɗe ngannduɗaa eɗe muusi no feewi. Ñaawoore noon nuunɗal wonaa noon foti wonde. Hay so ko e oɗo yani, hay on fof mum foti ko leefteede. Ɓayde kamɓe poti e gollal he kala heen baɗɗo ko foti leefteede, ko foti ko leefteede ɗum. Kono nde wonnoo ko joom galle makko ene ɓadii mo, waɗde noon ko nii tan waawata waɗde. Kono eɗen njogii ɗiɗo fannuuji tati ɗi kollooji en dalil wonde ko Zuleyha woni ɗaɓɓuɗo mo, kanko Annabi Yuusuf. Jooni noon, ɓe ngaddoyi tigguyel ngel. Kono ayi ɗo, wone defte mbi ko tigguyel, no nganndirɗen ni. Kono wone defte mbi alaa, wonaa tigguyel. Ko ɓii gorgol makko kanko Zuleyha, ko ɓiyum. Ko on ɗon, kono ko mawɗo wonnoo ko e jappeere muɗum ñaawoore, ene ñaawa kay. Nden noon o yii ko o yii ko, o yii ko gasi ko gasi. Kanko o ari fodde ñaawoore makko, haqqille makko, o ñaawri daani. Wiyaama alaa, ko tigguyel tigi, ko ngel woni ñaawngel. Ko ɓuri yaareede noon ko tigguyel ngel. Kono noon paama kaa ɗo haala haalaama heen, wonde alaa, o wonaano tigguyel, ko mawɗo wonnoo. Ko jonde jappeere wonnoo. Kanko, haala ka yettiimo, o ñaawri ni haala ka. Kono ko ɓura yaareede ko tigguyel ngel. Kono paama ɗiɗi fof ne ngoodi. Ha, ɗiɗo haalaaji ɗiɗi fof ne ngoodi. Cukalel ngel ari, sen njaari ko kangel. Ngel ari, ngel adda, haa ngel ƴetta, haa ngel woni e dow juuɗe, ko ngel tigguyel, o suwaa wattude haalde taw, o waawaa haalde. Haa ngel famɗi no feewi. Ngel yetti Yuusuf, wi ngel, "Seetto ko Allah anndin ma. Seetto goonga, cukalel." Ɗum waɗi cukalel ngel heɓɓiti ene haala. Cukalel ngel wi, "So tawi wutte Yuusuf o seekori ko yeeso, in kana qamisuhu qudda min qubul fa sadaqat." Ay. So tawi wutte o, Yuusuf o seekori ko yeeso, fa sadaqat, ay debbo o goonɗi. Wa huwa minal kaazibina, Yuusuf noon dañaani goonga. Enen njiɗa wiide ko pen. O Yuusuf dañaani goonga. Kanko cukalel ngel omo haala, o wi, "Wa in kana qamisuhu qudda min dubur fa kadabat." Ay so tawi wutte noon Yuusuf on ƴeewi tawɗon seekori ko caggal, fa kadabat. Debbo o semti. Wa huwa Yuusuf noon mina sadiqina, o jeyaa ko e goonɗuɓe ko haali ko. Jooni noon cukalel ngel haali. Ni haala cukalel ngel foti. Ƴeewe jooni, ngare gay, woni seedanfaagu ngu. Ƴeewe wutte Yuusuf o. So tawi o seekori ko yeeso, ko Zuleyha jeyi goonga. So tawi on ƴeewi o tawi ko seekori ko caggal, ko Yuusuf jeyi goonga. Haalam gasi, ni foti. Ɗum woni ko cukalel ngel haali. Ɗum waɗi ɓe ƴeewi, "Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, qala innahu min kaydikunna, inna kaydakunna azim." Nden ɓe ƴeewi wutte Annabi Yuusuf o, ɓe tawi seekori ko caggal. Ɓe tawi seekori ko caggal. Tan, laamɗo o heɓɓiti wi, "Ii, Zuleyha, konngol ma jooni jooni tan, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim." Ɗum ɗo, jooni jooni tan aɗa wiya ndaani, ndeke yo, ko aan jogii fenaande nde. Ɗum ɗo fof ko peeje mon onon rewɓe. Onon rewɓe, peeje mon ne mawni no feewi. Onon oɗon jogii peeje mawɗe, mawɗe. Onon hay gooto waawaa faamde peeje mooɗon. Ko ni alhaali o wayi. Ngel ɗo cukalel meeɗa haalde so wonaa ñande heen. Te ñande ngel haali ñande heen, ɗon kadi haala maggel kuppi, haa ngel watti waawoyde haalde. Ɗum ne goonga, ene goonga, ene holla dalil. Ɗum waɗi laamɗo o heɓɓiti wi, "Ehe ma Yuusuf, a'rid an haza, ɗuurno kaaɗo haala, ɗum ɗo. Woto jangtan ɗum hay gooto, liyalla yushi'a, woto saaktaade. Hay gooto wota jangtono kaa ɗo haala. Wala tadhkuru ahadan li alla yushia. Hay gooto wota haalan ɗum, wota saaktaade. E ma Zuleyha argay, istaghfiri li dhanbiki, aan imsindo bakkatuuji ma. Aan ka baɗɗo ko bakkat. Sabu innaki kunti minal khati'in. Aan a jeyaama e woofɓe. A woofi, a waɗi ko boni. Ɗum waɗi ko nii tan ñaawoore nde gasiri haa laaɓi haa wiyi cer, o seerndini. Yuusuf jogii goonga, o wi Yuusuf, yaa haaju ma. Ko ni waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa taala sifiima peeje rewɓe to bannge mawnude. Kono noon, wonaa kamɓe mbaawi worɓe to bannge peeje, alaa. Wonaa feere fof. Wiraaka rewɓe ne keewi peeje walla ne mawni peeje, wonde kamɓe mbaawi worɓe to bannge huunde fof, to bannge feere. Alaa, wonaa ɗum addani wiyeede noon. Wonaa ɗum addani wiyeede noon. So a ƴeewi ko to bannge shahawa, aha, inna kaydakunna azimun, ko fima yataallaqu min amril jima, ko huunde yowitin to bannge mana jima'u e shahawa. So tawi wonaa on bannge, alaa, alaa, ɓe mbaawaa ɓurde worɓe heewde peeje walla ko nanndi heen. Wa illa farrijalu a'zamu fil hayl. Aha, so tawi wonaa kay bannge shahawa, wonaa bannge jima'u, alaa. So tawi en njalti on ɗon bannge e ɗen ɗon gese, en naati gese goɗɗe ɗe, worɓe ɓuri ɓe heewde heen peeje. Aha. Wa innama wasafa kaydu nisa bil azmi wa kaydu shaytani bid da'fi, li anna kaydu nisa aqwa bi sababi annahunna haba'ilu shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala o sifiima peeje rewɓe e mawnude. Feere debbo ɓuri hay feere seyɗaane, sa faami. Sabu ƴeew, Allah wi, "Inna kayda kunna azimun." Onon rewɓe, peeje mon ene mawni, ene cemɓuli, ene keewi doole. Holko Allah wino peeje seyɗaane? "Inna kayda shaytani kana da'ifan." Allah wino noon, "Li anna kayda nisa'i aqwa bi sababi annahunna haba'ilu shaytan." Ay, peeje rewɓe ɓuri sembolinde e feere seytaane. Nde won noon, kamɓe ngoni ɓoggi wonande seyɗineeji, kamɓe ngoni ɓoggi seyɗineeji. Kamɓe peeje maɓɓe ene jokkondiri, ene cindondiri e peeje seyɗineeji. Wona enen kaalata noon, koko windi, ko huunde wonde. Fa kayduhunna maqrunun bi kaydi shaytani, fa huma kaydani. Kamɓe ɗiɗi peeje ɗiɗi ɗe njaadata, ɗe mbaawa dañde ko ɗe njiɗi ko. Ɗum waɗi ganndo gooto ne haala, walla aɓe annduɓe heewɓe kaali ɗum. "Ana akhafu minan nisa'i aktharu mimma akhafu minash shaytan." O wi, "Min mboɗo huli rewɓe ko ɓuri ko kulmi seytaane. Li anna Allaha ta'ala yaqulu, inna kayda shaytani kana da'ifa." Nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala wi, feere seytaane ene lo'i fi haqqi nisa, to bannge mana nganndanɗaa hoore ma, bannge rewɓe. Allah wi, "Inna kayda kunna azim." Te o wi, "Inna kayda shaytani kana da'ifa." Ƴeew, aɗa waawi peesondirde ɗiɗo haalullaaji ɗiɗi. Onon rewɓe peeje mon no mawni. Seyɗineeji noon peeje maɓɓe ne lo'i. Ceerno, peesondir ɗum ƴeewa. Wadde ɗum ɗo fof ne jentila, feere nde fof addi ko kewi ko fof hakkunde maɓɓe ko Zuleyha. Ɗum waɗi gorko o wi, "Yusuf, yah haaju ma, tinno ɗuurno kaa ɗo haala, woto ka saaktaade. Zuleyha, imsino bakkatuuji ma, sabu aan ka goofɗo Allah, ka baɗɗo ko boni." A woofi. Jooni noon, konngol ne waawi wiide ma heen sahaaji kadi, ya tinno, ya oppu ko kaalta ko. Sabu sa wii, gorko o ne waawi wiide Zuleyha a woofi, te Zuleyha e gorko o fof kamɓe ɓe on sahaa ɓe ngonaa lislaam en ko, ɓe ngonaa juulɓe. Ɓe ngonaa juulɓe. Holko ɓe mbiyata o woofi walla o woofaani? Holko ɓe anndinta ɓe ko holko woni bakkaat? Holko woni bakkaat? Jooni, fama zambu allazi yatlubu istighfara minhu, hol bakkaat mo ɗaɓɓata, mo imsindo e muɗum, sababu nde kamɓe fof ɓe ngonaa juulɓe? Wadde hol bakkaat gonɗo ɗo? Neɗɗo ne waawi wiide mo noon. Njaaboɗaa mo mbiyaa bakkaat o ko janfaade joom galle mum, yiɗde janfaade joom galle mum wonde e gorko goɗɗo. Oɗon bakkaat alaa fof to waawa heedde. Ɗum alaa fof ɗo moƴƴina. Alaa fof, hay so wonaa lislaam en kon, alaa fof ɗo moƴƴina. Waɗi, washtahara al khabaru wa shaa. On sahaa noon, khabaru o saatti, o yaaji. Ko ɓe ngaññoo ko, ɓe dañi ɗum. Khabaru o saattiima, o yaaji. Ɓe tinaani, wonaani balɗe ɗiɗi, wuro ngo fof nandi kaɗo haala. Kamɓe fof ɓe tini.